min cari non bandiraɓe tedduɓe min gari addande moon Kumpital e ɗemgal Pulaar taw gardin ndi ko ni sifori. Laamu leydi Mauritanie yaltini kayite ɓe ñinga pelle outis en ɓannoɓe janguji ne paare leydi Arabie Saoudi Emiraji e gondi koye leyɗele ɗe. To suudu assemblée national ɓe taƴi ñalgu ñande alhamisa garoɗo o gardiɗo jaagoɗo leydi Mauritanie arata toon simtandeɓe koɓe mbaɗi e hitande yawtunde nde e koɓe jogue hitande e seere nde. Caggal dumunnaji seeɗa ko dadiɓe kettuno laamu gardinoɗo leydi Burkina Faso battande fof o dibisoni woppude golle makko. Yo bisimilla on bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision Al-Mourabitoun paccirali Kumpital e ɗemgal Pulaar. Hono jaagorgal leydi Mauritanie kalfinagal gueɗe caggal leydi e ballodire kam e Mauritanie naɓe ɗanniyankoɓe ɓe jaltini kayit lawol gongol eɓe ñinga ko fate janguji ɗe pelle huti en parata e ɓesgu leydi Arabie Saoudite kam e leydi Emiraji Arabe denduɗi. Jaagorgal leydi Mauritanie e kayit moɓe jaltini ɓe kollira hen wonde ɗiɗo janguji ɓe mbaɗata ene mbawi bonnude telɓinde kala ko fate nanodire hakkude leyɗele bonna kisal e nder diwan golfe o. Ɗum noon laamu leydi Mauritanie wondani e pelle outis en seɓɓitiɓeɓe ɓe gondi koye laamu leydi Arabie Saoudite e leydi Emiraji denduɗi. Kanko jaagorɗo kalfinal fate gueɗe caggal leydi Mauritanie e ballodiri ha joni Ismail Cheikh Ahmed habramo ummima ɗo nowakso to mo tindi to Bruxelles laamurgo leydi Belgique to yahata tawtorede wona pottitte e kanko jaagorɗo noon o immima ɗo guila ñande altine kikiɗe omo tindi to laamorgo a leydi Belgique to yenne tawtorede battu taw ko jaagorɗe gueɗe caggal leydele Afrique tengti noon leyɗele joyi sahel ɗe gunɗen henne battu hakkude mabɓe e fedde faggude leyɗele tubakoɓe battata ko toon to laamorgo belge e nder he e nder kayitaji jaltuɗi hen kollirama tan maɓe kaal hen kadi ko fati e ballodire hakkude ɗeɗo leyɗele leydi Mauritanie tengti noon e leydi Koweit e nguɗo henne battu e battuji kadi ɗi gona gadraɗi leyɗele arabe kalfinaɗi gueɗe caggal leydi mum. Coronavirus e nder leydi men Mauritanie jaagorgal cellal ɓalli habri e nder waktuji nogasnayi jawtuɗi ɗi ñande altine kikiɗe wondene yimɓe joyo kawri e lajal taw ko sababude boros corona temedere nogas e jeegomo hesɓe jiitirama boros o ujunere nogas e joyo celli hen. Ɓe kolliri ɗeɗo limore noon ɓe keeɓi ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi nebbisoji kono wona ujunnaje ɗiɗi e temedde jeetati test andude wonduɓe boros covid e leydi men Mauritanie. Ɗum jeeyi sababu goomu toptiti ko fate haɓade boros o toon to jaagorgal cellal ɓalli ɓe kolliri won peeje kese tafaɗe e oɗo saaha tawi ɗen peeje ɓurata abbitade koye haɓade boros o. Tengti noon yimɓe ɗannotoɓe walla ɗanniyankoɓe natɓe leydi men Mauritanie ene gimori a banggueji goɗɗi ɓe kolliri ɗum ɗon noon ɗen ɗon peeje ma mbaɗe nokkuji kewɗi to jaagorgal kalfinagal gueɗe caggal leydi e gueɗe nder leydi ha hettoɓe ɓe ganduɗa ko dongnoɓe autoji e garasuji mawɗi ha e aéroport uji ɗum ɗo foof ko peeje beele wawde haɓade ko fate boros covid e nder leydi men Mauritanie. Fedde toppitinde ko fate ɓe ɓe ganduɗa ko yiilotoɓe kangge e nder leydi men Mauritanie kamɓene kadi ɓe jaltini kayit oɗon kayit ɓe kabra hen wondene won yimɓe joyo dartoɓe kangge canki e nder gaskatoɓe nanno yiilade kangge e diwan enchiri to yenne. Ɗum noon ɓe nelda duwuji faade dennagal bandiraɓe sankoraɓe e koreji muɗumen ndeɗo fedde leydi Mauritanie yaltino toptino fate yaltinoɓe kali kangge yiiltoɓe ɗumen ɓe jaltini kayite ɓe kollira hen ɓeɗo canki ko caggal nde ɓe naate nder ɓundu toɓe jilto kangge to ɓe kuturima won masiŋaji te ɗin ɗon masiŋaji ene kaɗa hutorede e nder ɗiɗo hene nokkuji. Ɗum waɗi noon ɓe mbaɗa loskoji sahe sa foof saabu wonni natɓe nokkuji kadi ne jiilo hen kangge tawi ɗin nokkuji ko nokkuji miltereɓe civil en ene kaɗa yaade toon beele kisal muɗumen.
ardibe gomuji to sudu assemblée nationale kambe ne kadi be jaltini kayite dero don kayite be kollire hen wondene ko nyande alkamisa garodo o sallahu lamdo jabi hed waqtuji sappo subak gardido jagolle di mauritani mohammedul bilal ena foti arde to ne yeso député be mbele wawde tongande be ko fati e hono ginol golle hono chimtol golle ngol lamu ngu wadi e podoje fodno e kunali halno e hitande yawtunde hitande jurnaaji didi e no gase go ko wana dum ko kadi mabbe kal ko fati e ginol golle kesol ngol lamu ngu jogi e hitande hesere nde hitande jurnaaji didi e no gas didi dum do non no be mbiri ko fawade kulal chapande jidi de tati to dosgal leydi Mauritani joytingal to sudu assemblée nationale no wiri wam ganda ko cukko gardi ndon don sudu ahmadul hammadi dendrebe kolri nyaade aset kadi subaka so allah lamdo jabi hedda waqtuji sappo kambe tipte di kadi mbaw jotto dade e gardi do jago leydi ndi kambe ne so won namde be jogi walla won ko be jidi labbe tinde e ginol golle kesol ngol lamu Mauritani jogi e ndedo hitande kabruji dongre afrique no birnde na gardini Kumpital wonde battande fof gardinodo leydi Burkina Faso kanko de o dibisoni o woppi lamu kanko Maroc Marcrisan Kabore gardino leydi Burkina tiagal dumona seda ko dadi be keptuno lamu makko odo saha o woppiti lamu kanko hore makko demissioni dum non be kolliri tan dedo balde fof gilanyande alatende subak dille mawde nanama ton piande to ka noddirte do kagule lemizana to leydi Burkina Faso hakkunde dadi be piande kewde nanama e nokkuji kewde taw ko tuddule be ganda ko dadi be batane fof non be korkiti lamu e juude makko be dartini kala ko faati dosgal leydi ndi ko faati e lamu ngu kadi hankali ne fusama joni non ka kambe jogti lamu ngu gila hanki be badi haalande kambe dadi be heftube lamu ngu be kono kadi odo saha talata hande kanko gadleedi leydi Burkina Faso o holliri o demissioni o woppi lamu e ndero don sifa gando goto jaarudo kala faati dongre afrique tenti non on ton hene bangi o bismama do television Al-Mourabitoun kanko bitedo sidoul Abdel Malik o bismama yewter no dirtende Al-Mashhad e ndere ndedo yonter e ndere ndedo yewtere o way hollirde ko kewito leydi Burkina tos ko bettani no feewi da tawno odo kuduta ina fadano ko gila e sahaji jawtudi sababunde teskade kanko Marka Bore gardino leydi ndi o fuddinoma ronkude nawrude yeso won gede dum do non der yewtere he kanko Abdel Malik o holi tan odo saha wondene dido kuditaaji baddi ko heewi hen ko to bangue dawrugol kono won hen ko chadel hakkunde dadibe be yenne dum do non yo ande odo sa kambe ne kadi be jogudi chadel sabu don gandi ko yawti ko Malik kudita hala matun ha heewbe jagga tajana bom duubi e bandum e wande kaso kanko do gando bitedo wul Abdel Malik o holri non odo generation baddo kudita joni mo be noddirta Damiba gardido ndedo henne dillere kanko o mo jaa e generation ngaji cakkitidi taw ko officeji towdi kadi burbe battade laamu leydi Faransi to Burkina Faso ha joni gasnirten Kumpital e demgal Pular wonande gardido pelle commission ngaji to fedde ngotaago leydele Afrique biyetedo Moussa Faki Mahamat kanko ne kadi o holliri odo saha kambe e pelle leydele Afrique fof be jaadani e kudita be beltaaki kadi kudita baddo tono te odo biyetedo Roch Marc Christian Kabore ko cubaado tan e sifa demokrasi ko boyani ko o watti mudda makko dimmijo kanko nawi araay te ko heewi besngu leydi Burkina Faso eden goddi tin dum leydi Mauritani inshallah leydi Burkina Faso ko kewiton ko odo saha ko hunde ne ganduda ya dane demokrasi te dum artirta deere kisal on ton hene no kuno wiri kon do tammi jogumon Kumpital demgal par bandirabe teddube ngartene e titode laamu leydi Mauritani yaltini kayite ne ninga hen outiste en watbe janguji terroriste faade arabi saudi emiraji be gondani den don gol to sudu assemblée nationale ko nyande alkemise gardido jago leydi Mauritani bisma ton kuccide kambe parlementaire di firandebe ginol golle kesol
dumon na seeda ciagal ko laamu ko dadi be keptuno laamu gardi de Burkina Faso batande fo divisioni o holli o woppiti laamu e odosa e yottanti gassala cer bandirabe sey la musibe te dum do mi jomon Kumpital dem gal pular assalamu alaikum wa rahmatullah.